Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade wiide alhamdulillahi bil alamina. Ena wayno kadi en garti e windande men hande. Windande hande nde noon ko baamo kolnomi ono, sabi hollino on baa o so masde ɗe keedi yeeso no jangorto. Kadi mi holli on baa o so masde ɗe keedi caggal no jangorto. E nder baahe mi holli on masde ɗe so keedi hakkunde jangorto. Ɗon sa faami ɗon, hankadi kala alkulal garngal a jangani, a famani ɗon andu jangde ma yawata. Hande noon mi ara mi addana on baa o jaltinani hen koɗon janga ekko jangde, to ko ekko bindol, hande mbatten ko ekko jangde. Hande mbatten ko ekko jangde, holno ekkotoɗen janginirde e nder baahe ɓolo. Jangen baa o jaltinen hen ko jangunɗon ko ɗon ɓurata yawde famde ko mbatta ko. Ɗum noon joni natanen addude windande jangaten hande nde. Hayso mbaɗini en gujjiti alluwal, en garat mbaɗen dani yenne, garen gadden koɗen jangira, mbaɗen dani yenne gadden ɗum ha ɗo. E ɗo moƴƴi kadi ɓura yajje seeɗa. E ɗo moƴƴi ay baa mo jangunoɗa o, randi a jangino baa wadde ɓeydata hiten ko baa goɗɗo, ay keɓa baaba, ay baaba a tampani. Ɗo kadi a jangino baa, a jangino boo, a foɗino boo, ay ɗo a jangino bo, ay wadde a heɓiɗo boobo, ay boobo, boobo. Ɗone ay a heɓino buu, gadduɗa u e bu kadi ay woni bu, woni buubu, buubu. Ay ɗo mbiɗa buu, gadduɗa ba, mbiɗa buuba, buuba. Ay ɗo mbaɗɗani mbiɗa buu, gadduɗa baa, keɓɗa buuba, ay buuba. Jippuɗa less, ngara noon mbiya ab, aya jangino ab, mbadda hen bo, keɓa abbo, ay ab e bo, a siddi wona, a heɓi ab, a jangino ab, a jangino bo, ɗum dendinɗa keɓɗa abbo. Ay ɗo ub, a jangino bu, ɗum dendinɗa keɓɗa ubbu, ay ub e bu woni ubbu. Ɗo mbiɗa ub, ub e bii, mbiɗa ubbi. Ɗo mbiɗa ab, ab, ɗo mbiɗa bii, mbiɗa abbi. Ɗo mbiɗa ab, ɗo mbiɗa baa, mbiɗa abba. Ɗo mbiɗa
ab ɗo biɗa be abbe ay joni ala ko woni ɗo henne ka jangano ɗo mbawata andude ko jangata ko ɗiggino walla ɗiggano ɗo tan mbawata andude ɗum a faami joni noon mbiya ay baba bubu ay baba bubu ay ab bi ay ma baba bubu ab bima ay kaw ay kaw babu ayde ɗo a wawi tarde seeɗa baba bubu abbima kaw babu ay babu nar ay babu a faami de ɗo kadi ekko bindol ɗo ko ekko jangde mbaɗa ndani yenne gadda bindol kuɗol ay ɗo woni baba ayde baba ay ɗo henne bobo ay ɗo de ɗo woni bubu ay ɗo woni buba ay ɗo woni buba sawala mbatta kadi badda hen buubi ay buu kadda itan mbiya buubi ay buubi ittan awo nana ɗon itan keɓa buubi ayde ɗo woni garɗa ɗo woni ko wincita ko abbo ab e bo ndendinɗa mbiɗa abbo ɗone ko u e bu ub e bu obbu ɗone obbi ɗone mbiya abbi ɗone mbiɗa abba ay ɗo abbe foko pular baba bobo bubu buba hakkude o abbo ubbu ubbi abbi abba abbe ayde joni non ɗo non ngara tara mbiya baba bubu abbima kaw babu gasi mbiya baba bubu abbima kaw babu ayde a yaltani ba kono wonno no jiɗɗa windude baba bubu nde abbima ko matana ɓeydi hen no mbiɗa kaw ko ka e wa ɓeydi hen babu arte baba wadde nde windande e hewde sa janganin tan andu kono mbaɗanamami ni woni a famani kala windande keɓɗa aɗa wawi ittande hen hoorema alkule
ɗe mbawta jangude. Jangde ala heñaare. Kala ko pamɗa hen ko ɗum ko janguɗa. Ɗum noon wadde mbaɗen dani yen mbaɗen ni ay mbiyen baaba, baaba, boobo, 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 mbiyen buubu, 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 ɗo mbiyen buuba, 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 ɗo mbiyen buuba, buuba, ɗo mbiyen abbo, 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 ɗo mbiyen ubbu, ubbu, ub e bu woni ubbu, ubbu, ubbu. Ay ɗo mbiɗen ko ubbi, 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 ɗo mbiɗen ko abbi, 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 ɗo mbiɗen abba, abba, abba. Ay ɗo mbiɗen abbe, abbe, abbe hoɗo abbe, abbe neɗɗo abbe, abbe, ɗa ko abba neɗɗo abba, ɗa ko abbi neɗɗo abbi. Wona ko ha tan mbawa tan dañde kelme ɗe aɗa wawa tafde ha mbawa wawde fuɗɗade wawde windude. Les o noon garɗa mbiɗa baaba, mbiɗa buubu, woni baaba buubu, baaba buubu, ay baaba buubu. Ɗo henne abbima, baaba buubu abbima. Holmo abbi? Mbiya kaw. Holon kaw? Mbiya kaw baabu. Baaba buubu abbima kaw baabu. Gasi. Wona noon haala ka ummini en. Ala ummini en ko mbawa rendinde. Ko wawi tan baaba buubu abbima kaw baabu. Ala ɗum ala gartam. Wawi tan baaba boobo buubu buuba buuba abbo abbu ubbi abbi abba abbe baaba buubu abbima kaw baabu. Ala ko anduɗo so wiɗi windiranmi ummin ma anne sa welama ƴetta haala worko binda, ƴetta anne haala worko binda e nder kaɗo haala. E nder baamo janguɗa o ene winda hen ko heewi. Ɗum ɗo ko ha tan ganda no mbatta ha binda. Ati no mbatta ha binda o gonɗa e hollede. Kono baamo janguɗa o a hollama ba o so alkure ɗe keedi yeeso, e so masɗe ɗe keedi yeeso, e so masɗe ɗe bencitima, e so masɗe ɗe keedi hakkude, fof ardi e ndeɗa windande wotere. Jangade a tampata jawa wawde nde. Joni noon gitten ko woni hen nder ko mbaɗen dani yen itten ɗum ha laaɓa cer. Wona ay itten ɗum ha laaɓa cer. Nde wonno ɗum ɗo ko addanka ekko wonno hankadi en gandi ko ɗo wiyete baaba. Ay gandi ɗo wiyete baaba, ɗo woni baaba, ɗo woni boobo, ɗo woni buubu, ɗo woni buuba, ɗo woni buuba. Gasi ɗum ɗo joni sa jangan tan andu a wawa. A jangi ba, a jangi ba, ɗum ndendinɗa mbiɗa baaba. A jangi bo, a jangi bo, ɗum ndendinɗa mbiɗa boobo. A jangi buu, a jangi bu, ko ɗum ndendinɗa keɓɗa buubu. A jangi buu, a jangi ba, ɗum ndendinɗa keɓɗa buuba. A jangi bu, buu, a jangi ba, mbiɗa buuba ko hongeteko, buuba ko hongeteko. Ay bunani
banani woni buuba ɗon ay ab o e bo o ndendinɗa a jangi ab a jangi bo ɗum ndendinɗa mbiɗa abbo a jangi ub a jangi bu ko ɗum ndendinɗa mbiɗa ubbu a jangi ub a jangi bi ɗum ndendinɗa mbiɗa ubbi a jangi ab a jangi bi ɗum ndendinɗa mbiɗa abbi a jangi ab a jangi ba ɗum ndendinɗa mbiɗa abba a jangi ab a jangi be ɗum ndendinɗa mbiɗa abbe a fami ɗon a jangi ba a jangi ba ɗum woni baaba a jangi bu a jangi bu ɗum woni buubu a jangi ab a jangi bi ɗo ko ma o e a woni ma wadde a fami ko ma wonɗo wadde mbiɗa ab bi ma abbima ɗo a jangi ka a jangi kaw ay ko ka o e a o lombi hakkunde jangi ka o jangi wawo ko mbiɗa kaw kaw ay ɗo ba e bu ndendinɗa mbiɗa babu hankadi en paami ɗo hankadi garten e alluwal men hankadi en paami alluwal mon nanɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito ɗon jangon ɗigga on caggi hen on donki yaade ƴeewoton ko bawɗo ɗakkoɗon sara makko omo holla on omo walla on ha jiyon laawol on dañani noon mon saggito on caggi nodde en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya WhatsApp o ngara caggal ma walla an keso jiɗɗo nadde e dental he bisimilla ma ndewa ɗon ngara kaala indema yettode ma min kalanma sarɗiji ɗi adi belma naata a yiɗa gacca ndeja joni noon onon wonɓe Facebook onon wonɓe YouTube oɗon cuuɗi to oɗon janga toon bisimilla mon dental diine TV wonɓe toon cuuɗi ene janga toon mbakkiloɗe nelde balle moɗon oɗon gandi jangde no muusi kadi koye korka faya oɗon gandi ɗum oɗon paami ɗum numéro mon nanɗon 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya WhatsApp o on saaha ko ballal ma so yonti a waɗi hen ballal ma so Orange Money so Wave so Western Union garam riya waten ko mbawɗa nelda ballita jangde yahore on jiɗi jangude oɗon jangine on ballat jangde on wonɓe Facebook mbaɗe noon on wonɓe YouTube mbaɗe noon on wonɓe kay nokkuji goɗɗi oɗon janga hen oɗon barkinono hen alarbaji moɗon jangde saɗani saɗi ko wallede ha wawa jangude tawde oɗon balle noon balle oɗon jingane jingue kala jangowo hen ñaagama hen ballal mbawen dañde keɗen jooɓa courant o mbawen ko jooɓa wifi o connexion eɗen gandi en jiiya ɗum ko ma noon ballodire ɗum goto kala ɗo woni ɗo ene andi ɗo woni ɗo woniri ƴetta ko maako mbaɗa hen on saaha ngara min jiima taw jen faɗa yiye min amin janguinma a yiyani min anne eto min ganduma no gandirɗa min ni anne eto andude min tawde min gandi kinimama ha andi min anne eto andude min ganduma andi kino min ganduma no andi kino to ngara mbaɗa 00 221 77 906 14 80 min kaari gonɗo nokku kaari mi waɗi hen balalam yo golɗe jaaru yeeso min kaari gonɗo nokku kaari mi waɗi hen ballalam saabi Allah yo golle ɗe jaaru yeeso on saɗa jaara yeeso ko so goto fof tan deƴƴi tan deeƴi ene janga sa jooɗima yiyan ko jangate ko a jangata wadde ko an woni ballowo jangde nde yo Allah hokku en nande noon e famde jiida hokku en nande e famde mbiɓe hokku en nande e famde wona politique
jangde ala politique ko janga tan mbawa a jangani a wawata ɗum woni jimo goto mbiyata pende madam woni jange beele mbawon mo jangani wawata jange beele mbawon mo jangani wawata wadde ko jangen beele mbawen jangowo noon yo waddu hen bindol aɗa janga aɗa winda aɗa janga aɗa winda ko sa jangi a windani ma waw jangde kono a wawata bindol hoto yi bindol ngol yoɗani woni to aɗa winda so ɓoyi ma ngol yoot aɗa janga aɗa jale jab jalede ha mbatta jalde jab jalede ha mbatta jalde aɗa janga aɓe jalma aɗa winda aɓe jalma so ɓooyi ande ma wattu jalde ɓe yo Allah ko nande famde o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kowal Sénégal alhamdulillahi bil alamina koko no ara inchallah eɗen gani wadde heblo heeso kala mo ganduɗa jiɗɗo jeeyede hen numéro o nanɗon 00221 77 906 14 80 gara binɗa guila law ñande 21 garoɗo o ɗum fuɗɗoto so Allah jaaɓi inchallahu taala en kawru hen an jiɗɗo jeeyede hen o ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jiɗɗo tan wiya yo ar windo guila law numéro o nanɗon gara kaala indema e yettode ma komin jiɗɗo jangude gara noon min kalama sarɗiji adi belma naata janga a yiɗa gacciɗa ndeeƴa wassalam.